Yes, baby, comment tu vas? Ça va. Ça fait un bail. Oui. Ça va. Jooɗi kadi, hannde ɗon kila wiɗa yalta ba. Min ni ma ya nato a jaɓaani. Ii. Accu ɗon moƴƴi. Kere. Ani nan no wuro abbo waɗani. Ça va. Eh, hannde jam. Ça va, lan jam ga kay. Ah, aussi. À part ça, ça va. Tu m'as beaucoup manqué. Hannde on moom, min ɗon mbi wallinta hoore en yiɗaaki. Ko ɗum mi yiɗi, yiɗa nodda lan kër kër téléphone, min mi waaw. Habi, Habi, c'est que le daron, il n'est pas là-bas. Non, il n'est pas là, t'inquiète. Ɓe alaa ga. C'est bien, oui, oui. Ɓe alaa. Mais à part ça, ça va. Tu m'as beaucoup manqué. Moi aussi. Sinon, nene ma? Ɓe jam. Ɓe jam. Alhamdulillah. Sikku ñande ɓe sonkana sorti. Non, anndi maman, kamɓe ɓe alaa problème. Hiɗa anndi hombo mari problème ɗo. Baabe ngam ɓen ɗon, ko ɓen ɗo wonde problème. Eh. Immi. Immo. Bébé. He, honno? An he, ari. Immo, immo min ni, ara. Sadio, ko honɗum woni problème ma on? Ko laabiiji jelu mi interdise ma ka an? Ko laabiiji jelu mi haalan ma Amina fii ma an? Ko laabiiji jelu mi inni ya selu o ɓiɗɗo an? Walla ko malayka cippoto haalana ma? Walla ko honɗum faalaɗa? Ko honɗum woni problème ma on? Gayni. J'ai l'impression que ko mi hokki on kon ɗuuɗi. Bah oui, c'est trop. Trop, c'est trop. Kono sikkuɗon? On sikka mi hula on? Tu penses que j'ai peur de toi? Non. Je te respecte. La respecte ma, sabu honɗum? Jooma on, mo yiɗi mi, mo respecte mi. Respectir ma sabu ɗum ɗon ni ni. Ayon 2% non mo mari e ma ɗon. Ton e to iwo. Tu vois. A yila. Mi metta ɗaɓɓitude. Ko mi woni ɗaɓɓitude, o yiyay lan. Ko mi faala, accee ko non e waɗde ko. Lan anndi non, enen ɗiɗo hakkunde men no fuɗɗori non woni wela. Parce que ko fiyon ɗum, ko sonko, hiɗon maltraitan mi, hiɗon imposan mi piro, et cetera. Ko non fuɗɗoɗen. Mais anndi kono waɗano non, so tawi woni ɗon, ɗum ɗo no heewi seeɗa. Mais j'ai l'impression que ça va pas. On ŋettoto no anndon ko mi woni hombo. Ay hannde jiyo mon on, so imo mari vie stable, elle commence à réussir sa vie, c'est grâce à moi. Ah ouais, c'est grâce à moi. Parce que je prends soin d'elle. Matin, soir. Bimbi e kikiiɗe. A sikkata ko ɓiɗɗo mum. Mi haalnay noon huunde wootere. Hay so ngaccaali. So ngaccaali. Malayka waɗa réunion fii men. Ay jiwon ko gooto haɗata min mo henndaade. Woni Allah. Na onon de. Ah, non, non. Kono ngokkitirta, ok. Mais ko gooto pet waawi haɗude ronka laataade woni Allah. So on faalaa noon, accee. Fewndo ɗo. So yeddu noon, tu peux essayer. Allahu akbar. Ah. Paykun, a anndaa ko hombo wonɗaa waɗdude. A anndaa ko hombo wonɗaa waɗdude. Qui vive verra. Ok, Mbaren, ko min ɗo nodduno ma ɗo. Ah, alors. Ah, kon tigi noddirno ma ɗo ko. Ɓay ko fii ɗo, ko mi yewtuno ma kon. Ko mi yewtuno ma kon fii moɓɓe faalaano okkude on. Ko fii on ɗo. Fof newondiri. No, jiwon kon, kon ari ɗo. Ah, wari ga. Kon ari ɗo, way. Hari ɗo yo min e makko min yewti. Mais ko min e hoore ko min woni e yewtude kon. Min yewti kono min e jiwgu min faamondiraali to. Non. Min yewti min e makko moƴƴa kono haa jooni jiwgu no mi woni ko yiirde noon kadi o faalaaka dewgal ngal. Bien sûr, o faalaaka. Jooni noon e hoore ɗum noon, nenan en, nenan o, baami o, kamɓe winde ɗum ko mi insiste e mum. Si mi ari min e ɓe min e makko min yewti, kono haa jooni o jaɓaali ko ɓeynta ɗum. Fuu e mo mi wowlu rek. Si mi yii mo, mi yewtude e makko. Eyi, c'est important, yewtugol e makko, no waɗi important. Parce que a annda ko sabu honɗum waɗi sabu ɓen ni toujours puusu. Parce que hannde jiwon no waawi wonde hara an o woni e waɗde testé, hara o testete woni. A faami? Ɗa waawi wiide ɗo hannde ɗa yiɗi mo. Mais kanko hara o jogaaki excès sûr ɗa yiɗi mo. Tata ma o ndaarira ma piyeeje goo. Sa yi mawɓe wii ya testu, ndaara, c'est important. Waɗu effort. Kana kan ya haa laaɓana ma o yiɗaama. On dey ko mi wata ma wiide ko rekkirɗa waray no fanɗi. Parce que hannde miɗo felliti ko ɓe waawi jombangol ma. Kono ko an e makko wondata ko suudu. Bien sûr. Kono ko yaasi wonɗen quoi, ɗen yiide programme ji ɗin no woni e feƴƴirde. Forsa jomba on fof ɗen yiide ko woni e waataade. Bien sûr. Donc hannde min weldigal ko woni hakkunde men kon, mi toraaki Allah piiji goo waɗa ma addal. Non. Kono accuto hakkilɗe ma moƴƴa, est-ce que debbo na o ndaarete woni taw? Est-ce que ɗa yiɗi mo? Si yehi haa laaɓaniima juste o yiɗaama, ta force. Recciro. A waɗde voyage sah pour hara an e mawɓe on haɓaali, min e idée an on, no ɓurani lan ko jombataama. Sabu honɗum? Ah, mawɗo. Rewaali e hoore men. Allah kadi ta rew e hoore men. Amin. Mais forsa jomba on, mi tawnoraa ɗon hay gooto quoi. Mais waɗu effort taw mo ɓe haalan ma fii mum. Non, on tigi no waɗde effort on ɗon mbari. Tigi, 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 on tigi no waɗde effort on. La noddude mo, la minima e men yewtude. Mais o hoore ko men woni e yewtude kon fop. O hoore ko men woni e yewtude kon fop. Si men yewti ko intala ko kanko o faalaaka ɗum. O faalaaka, o faalaaka, o faalaaka, o faalaaka. Ɓay noon Allah waɗi no fenɗon mi alaa goreejo, personne ɓuru ma am. Kala ko mi waɗata, kala ko mi naatata kadi, min mi noddete, min namma ko ni e ni mi faalira. Innalan ko ni e ni. Mi ndaara mi tawa way ɗum ɗon no arrange lan mi waɗa. Ko ɗum ɗon addi, parce que ma, ko ɗum addi haa miɗo yehi, haa mi noddutuma kadi min ma, ah, ko mawɓe wolanola lan kon fayi ilan e mum. Kono haa jooni o jaɓaali. Mawɓe noon kadi no haɓɓiti kamɓe kadi, tout le temps ko mi yewtude e makko, mi yewtida e makko rek. Wa, nanngir no mi innirma no rek. Te kadi danko haala mawɓe. Testu mo, essaye, insiste, alaa problème. Ko Allah moƴƴi. Jogo tun laaɓal ɓernde ko ɓernde ma. Dankoɗa haala mawɓe ɓe. Si yehi haa a faami wa, o yiɗaa, ta force. Ah, mbari mi yi'aali mo ɗo, no mi yi'iri mo noon, no mi yi'iri mo noon. Mi o nanndanaala wa hiɗuɗo, wa faalaaɗo. Alaa noon ko mi waɗaali, ber ko mi waawi kon. Bien sûr, yo Allah on, miɗo waɗde. Fii tu woto mawɓe seyti. Si mi, kala ko min yewti kadi, mi aray haa mi hewta ɓe kadi, min naɓe ko ni. Kono noon haa jooni ɓe jogitii ɗon. Bon, jooni ko noddirmaami. Ko fii yawgol ngol ɗo hannde. Annde ko hannde ɗo hannde ɗo naɓde haɓɓere gol nde. Few goonga. Jooni noon miɗo yawde ka Ceerno Saliou ɗo. Naam. Ka Ceerno Diaw en ɗa, Karamoko Diaw. Hare men yaha. Aw. Eyyo, kono noon, e nde huunde wootere nani, parce que paykun jaɓaali. E humpitike o jaɓaali, jooni noon baaba makko wi'i, hatta naɓen gorko. Alhaji en. Non. Terteeɗo. Jiwon kun. Ko eyo wondi. Ɗon anndi jiwoy koy, naa fii si on annda. No selli. Ka. No selli. Onon yahee tun waɗon ko duwaɗon waɗde kon. Ene ko mi naataynoo kam o yeggitii min no mi faalaaka. A suuɗino. Ka, hannde noon o wi'i ittay lan ɗo ɗum e mayde. Arno haa suuɗa. On anndi ka, awa accidee mi. Min ko mi yaaye makko, ko mi neene gooto ben makko. Si o arii ɗo, mi ronkataa murtude Aminata. En tout cas, yahee waɗon ko duwaɗon waɗde kon, ko lutti kon, ko menen rewɓe ɓen gerdata ɗum, nani? Jooni alaa problème. Eyi, yo Allah moƴƴin laawol. Nani? Awa, eyi, jooni so Allah hannde. Eyi, eyi, jooni so Allah jaɓi. Allahu Rabbil Alamin. Yo Allah hewtu on e jam. Amin. En mbala werti. Ye, ɗum ko tan. Ami. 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 Ami nene, wota waɗ ni, sa waɗi ni haani nay lan boobo an on. Ami. Hey, mi ara ɗo. Ami. Ami ari. Immi ari. Immi ari ɗo. Ari ɗo. Ami. Ami. Ɗum wona tanaa ni. Ko dewgal ni. E dewgal tagaaɗo ko ɗum ɗaɓɓata ka aduna mum ɗo. Ɓay noon baaba ma yehi haa ɓe senndi goro. Ɓe hollitaali ma. Ɓe hollitaali ma. Te hiɗa anndi nde mi haalneno nde ñande ɗo, wii ma baaba ma wii ɓe lanndataako en, hiɗa anndi noon baaba en ma. Allah waɗi ko dewgal ɓe waɗi. Wonaa ko hulɓini. Min ko mi jombete ka baaba ma ko mi 12, ko dikkor ma mi ko 13. An noon hannde ka wonɗaa ɗo, a heɓi 14, a tonngiti 15. Ka wonɗaa yawde toon, a yiɗa iwde ka ma, a yiɗa yawde ka ma. Ɗum jaraani wullugol. Jaraani gonɗi. Min miɗo ɗo, si ko mi woni neene ma heɓataa ko mettu ma. Te miɗo felliti kadi galle yaay ma heɓataa toon ko mettu ma. Ko faalaami, ko yaa muñño. Yahaa ka dewgal. Wonaa toon. Ami. Neene, onon tigi ɗon anndi min mi yiɗaa. Mi yiɗaa ngal dewgal. Mi yiɗaa. Miɗo anndi ko a yiɗaa dewgal ngal. Ko jooni, ɗaccu ɗum waɗira sabu am. Yaha wonaa ka dewgal. Muññoɗaa. Min ko mi muññiiɗo woni ɗo. Kono a yii mi nin saali ko arno wonanmi ka baabe ma ɗo kon. Ko dewgal ni. Allah wano gal on ko ɗum yiɗi. Yimɓe ɓen fof ko ɗum tori. Julɗo ɓe julɗo ko toroto, ko yo Allah hokku ɗum dewgal. Allah waɗi yaari ni. Fiya wona ɗum muññoɗaa. Yaha muññoɗaa wona ɗum. Min nene ay mi yehi mi jooɗoytaako. Mi waɗiray fii mo kono mi jooɗoytaako min. Wota hey, hey. Fanku. Hey kon. Miɗo ɗo. Ko mi woni neene ma. Ko fii ma mi woni dogude bimbi e kikiiɗe. Jemma e ñalawma ko fii ma wonmi dogude. Yo wona ko dewgal ma. Waɗa ko mi faalaa kon. Wonden ɗo. Ko an tun mi mari. Hay gooto mi alaa ko wonaa ma an. Min e baabe ma fuu ko an mi renti. Waɗa fii ɗum ɗo. Boobo an woni neene am. Min miɗo anndi ko Sadio yiɗuɗaa. Kono ɓay ko ni Allah hoddiri jaɓa ɗum ɗon. Jaɓu ɗum ɗon. Yaa wona ma lan ka dewgal ɗum neene am.